A, A, A. I, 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 I. Fanboy. Komin tigi. Oh, na, na, na. Allah tagir ma manta ko natire. So tagi mana ni manta ko natire. So tagi mana la ba manta ko natire. Ɓaleeɓe ɓen ɗuuɗi ka saare, naa ɓe fow welatammi. Daneeɓe ɓen fanɗi ka saare, ko wattugol hinaa ɓe dilli. Naafila wuji produit mi yiɗirtama. Wonaa fiila ɓawli mi yanirtama. Si ko min ɗo no woodi mawnuɗo laabaɗo. Si ko min ɗo no woodi daneejo kanaro. Si ɓe ɓanti mantore ko natire. Ɗo mari valeur. Allah tagi ma manta ko natire. So tagi mana ɓawli manta ko natire. So tagi mana lamba manta ko natire. Ko natire. Si o tagi mana lamba manta ko natire. Ɓaleeɓe ɓen ɗuuɗi ka saare, ko waɗi welatammi. Hey! Daneeɓe ɓen fanɗi ka saare, ko wattugol hinaa ɓe dilli. Aɗa welti. Woni. Oh! Wonaa fiila ɓawli, ani ustawa. Hey, Dramé, hey. Mi faala yaltude yiide. Woodi ɓawluɗo laabaɗo. Oh! Si ko min ɗo no woodi daneejo kanaro. Si ɗo ɓawli ko mantore ko natire. Meɗen mari valeur. Ay tilan de pa lan welti lan dansude très bien. Muñño mi yalte woni. Ah. Aɗa welti, ko no weltima? Anndi goɗɗo luttata e monagol tun ka. Wonde on tigi immoto waɗa fingito, waɗa sport, dansa kadi. Parce que mosi taw. Ton ton ɗa yewde. La yaade ɗo ka tailleur jo am. Inda ñowa tun kutiro e foto koy. Mi annda ko bonɗa koye ñowande. Ko min ñowande. Ka? Ah, ok. Hannde ko le combien? Hannde? Hannde ko le 28. 28. 28. Janngo ko le 29. 29. Après 30. Bébé ka. Ça fait ça, ilan dansa ɗo na mere. Ko ɗum waɗi? Milan anndi lewru maayay woni. E lewru maayay ko lewru daroto. Ɗum ɗon dey. Continue en filme on sans problème. Mi hetta noon hoore woni, mi hetta noon mi fontoro noon, mi fonto noon, mi huwa ko mi faala. Ɗa anndi ko yeeso weli ka. Ɗum ɗon. Ila fuɗɗiɗa wolde, haɗa wowla, haɗa ka haala ɗo, ko yeeso weli ka. Si lewru maayi, ko yeeso weli. Ñalaande ko woɗɗunde wowdi hee. Ko muññagol alaa goy. Ko ɗum tawata ɗo ni, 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 ni. No hannde mi amay sayfon ɗo haa hannde. Ko ñam. Si lewru maayi ko? Na. Yo si lewru maayi ko honɗum? Hey, alhamdulillah, Allah ko feƴƴi kon ta yiltito. Ko feƴƴi o feƴƴi, Allah wata yiltito. Ko feƴƴi kon yiltitaako huunde si ndiyan hibbiɗan nokkota. Ka mari hakkil. No, hakkil. La yaade ka Binta Duwana. Awa, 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 a tawa lan ga, min ka lan amude. Parce que hannde ko Hee, awa, miɗo arda wa, enen ɗiɗo feƴƴe. O deux jours ɗo, mi ñallay ɗo, mi ñalla amude, mi waala amude. Ɗum ɗo, min tun mi gaynay, min tun e sayfon men gaynay ɗo. Ka. Ii, ɗum anndi kon ɗum. Abba mi annama a cappella seeɗa. No wawɗa wo manto ko naturel. Ka. Si a tampi manto ko naturel. Ah? Si a kaani manto ko naturel. So a yettike manto ko naturel ka. Si haldama kadi ɗum fof manto ko naturel. Ko naturel. Aw. Hee giɗo. Ay. Gonga de giɗo. A faamaali jaka, a faamaali. A ɓen kay ɓen giɗo. Naam, naam. No hacci seeɗa ka. Jam tun ko ɓaawo waɗi ɗo awa e amen hiɗon hawji. Naam. Min taw menen kadi wata min darto. Yo min aru. Naam. Parce que si tawi Hajja aali, ɗum haray o alaa sadaka. Miɗo wayi kuutol makko. Naam, kono woni, E ko ɗum tun taw mi ƴettu nene makko min ngara. Kono aray, on yaafoto tun dérangement mo. Na fus. Faala en tintude seeɗa. Na fus. E kono no woni ɗum? On nganndi ko ɓeynata ko woo, tamo hawjana aduna. Wallaahi. Aduna ko yeeso suti, wonaa ɓaawo. Wallaahi. Donc, ñalaande noon kadi ko woɗɗunde woodi. Non. Nde hewtata kadi alaa. Pellet. Ko ɗum woni, si a jokkii jamma, jamma jokkaama, a anndataa haa weetata. Luggi. E min e Hajja ɗo, Non tigi. Min wonii ɗo. Kono no min woniri noon, wo si yimɓe wondi, si gooto muññaaki, ñande bee ella waɗa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. E ça fait Allah tagu jamaa on fof fotaali. Wallaahi. Ko innetee fof hino fota, ko fiyota ɓura en seyti. Kono ko ba'du kulli ba'din, ko ɓurni yoga e dow yoga. On anndi. Donc, ɓay mi tawi haray min ko mi gorko, kanko ko debbo. Reedu amen ndu lanni ɓenndude. Ko wowli ko faalaa kon, mi tawi yo mi yaw e hoore faale makko ɗen. Ko ɗum no waɗi hannde hewti. Donc, e hoore ko mi wondi nder ɗo ko fof, ko ɗum woni ko innetee affaire aaden e moodi mum maa e ɓeyngu mum. Fus alaa yande hakkunde amen. Min yewtu, min haalde, min fotto inni mi Dramé, ka tigi tigi mi hewti ka maa ɗo, kono ko mi laaɓane e laaɓal reedu. A welataa lan fes. Ee! Ma wowle. Hay mayde lanɗo ko ɗum ɓuri sattude, kono ma wowle. Anndi. Yo nganndi so yii miɗo yewtude mbaaben, ko tawde piiji ɗin si ɗi waɗi, wo ko haala memminta haala. Ma wowle. Anndi. Ko mayde hooreejo ɓuri sattude, kono ɗum ɓaawo wowlanii lan ɗum, mi jooɗi mi miijiti, mi jooɗi mi miijiti. Min ni o waɗii koye hakkil. Si mi waawi wondude, o wi'ii lan, min mi jombii mo dewgal sunna e farilla. O darike o fewtiti lan, o inni lan Dramé. Ka tigi tigi a jombii lan, kono mi yiɗaama. Mais mi tawi so a yii puusii mo yo wowlu ɗum, mi action ji buy feƴƴi hakkundeeji mon onon e bureau en ɗo. Tawi parti goo ko wallingol ɓernde mon ɗen e ɓernde bureau en. O jaɓiri O jaɓiri wonugol. On anndi. Min haldi noon délai. Jooni noon ɓay délai on hewti. Allah waɗi min kadi mi maîtrise hoore am. Mi wondi ɗo. Si o waalike ka chambre, mi waalay ka salon. Si o waalike ka salon, o waalay ka chambre. On anndi. Jooni reedu amen fof fuɗɗike ɓenndude. Gasi mi haari. E nder non noon min kadi Allah okkii lan mo mi yiɗi. Tawata ko waalantooɗo lan ka ɓernde. Anndi. Fii Allah muññano lan. Mi hawa, mi hawete jooni. Jooni ɗo, min fayda ɓaynaa mi fenu. On jaaraama. No nganndi o haala. Naam. Ko senndete. Ko yo yewtu seeɗa, men yewta seeɗa. Hannde yewtere nde yewtuɗon ɗo nde na yewtere paykun. Ko yewtere moko baa. Ɗum naati ko hoore am. Jooni kanko Hajja si tawi o jombete dewgal sunna e farilla. Onon e makko hara on waɗay ga kontora wasi ko on portooɓe. Yo wondu duuɓi yogaaji, tawa ko innetee ko dewgal alaa hakkunde mooɗon. Yo wondiri wasi tawi ko saalondirɓe nii tun ka taraw. Fii yo neene makko artu ka am, parce que ko ɗum mi yi'i ɗo. Ko o jaɓiri artude, ko yo waɗan min finkaari loowaandi. C'est que alaa ko mi waawi haalde. Assalamu aleykum, on jaaraama. Ɗum ɗo diwii lan. Ɗii ɗi mi nani ɗo ɗi diwii lan. Jooni non, wowlan en ɗon an jon galle on neene boobo. Alaa ko mi wowlita e ɗum. Wowlanee en ɗo. Bon, anndi wota goɗɗo sakkitor ko adoraynoo kon. On anndi. Donc, Ɓay Allah okki lan on mo mi yiɗi ɗon, Allah waɗi délai on hewti, mi muññike haa hewti ɗo. Alhamdulillahi rabbil alamina, mi taw mi wata on suuɗde. E kadi mi nodda mo mi yiɗi on, tawata ko walantooɗo lan on ka wonki. Mi hollan mo ɗo. Inne mo yo muñño fii Allah. Jooni, mi ɓiɗɗo mon. Darano ɗon lan no daranorton oɗo no. Na ko. Anndi. Hannde, min e oɗo, na fii woniri ni dey. Baaba, inne yo muñño. Enɗan ɗallutata hakkunde mon. Sa wi'i lan baaba mi hawete, mi juroto ma jooni. Rama. Sa wi'i lan baaba mi juroto ma. Rama. No woodi ko yewten, kono non naa ɗo. Ay, fanku ɗo. Fanku ɗo. Hey, to hekki ɗo, o ñaama jooni. So hekki ɗo, o ñaama, accu men, hay men faamude. On jaaraama. On jaaraama. Baabe. Na. Haray ɓay nan. Na. Hakkunde. Golla waagol kadi. Haray ko senngo wonki an. En haɓay jooni. Anndi. On tuutitini ka yaasi. Donc, haray mi suɓike oɗo fii Allah e Nelaaɗo. Faalaa yo wallu. Oɗo non, ça fait ko mo bee e jikku mum. Mi ndaar mo, mi taw comportement makko on. Taw ko hawanoo. Yalla Dramé, accu ka waɗan ɗum. Ndaara. Mi wata. Ndaara, hajji. Ndaara. Ndaaro, acce, acce. Accu men faamu. Immi yaw. Ƴettu ñooge ma ɗo yaw. Ƴettu men yaw. So accita lam, na mi haɓay makko. Ɗum bari, accu men faamude. Wayo, yo accu faamude. Ɗum ni faamude lan nene. Bala. Baabe. Accu, bala. Wayo, nene. Yo accu faamude. Ma mi piyete koy hakkunde Allah miɗo bonani ma fof ɗo. Faalaaka remontude hoore ma accu. Yo ɗe. Yo walla moɓugol mo conci makko ɗi. Laatu. Rama. Mi yetta ma gollo ta ko moƴƴa. Accu mo. Accu tan, fella, accu tan. Yeyi, ɗon anndi ko mi faalaa. Mi welti. Baabe. Naam. Accu. Accu. Dramé, mi muññi la. Si naa ɓe waɗanay mo kan kadi cadeau jooni, haray ɗuuɗaa ko anndi mi. Accu. Yaltu e conci am. Ko baabe jeeja de la mo. Yaltu e conci am. Min faamodira, fella. On faamodirta e ka baabe mi faala Abdourahmane muññano la fii Allah. Baabe inne yo. Ɗon anndi ko mi watta? Mi ara e yewtere, nani? Awa. Accee mi. Baabe inne yo muñño. Baabe yo. Dramé, Dramé, fii Allah muññano la. Dramé muññano la fii Allah. Yala kay nani? E yaw. Goɗɗo jokki ma, rien que pour ça, à cause de l'argent, ɓayda ma, sabu ɗum. Je t'ai jamais dit, mais ñalla ɗum daari. Et puis lève-toi. Immo. Immo minuma. A fala kadi fo wonki. Dukun ɗon. Dramé, Dramé, fii Allah muññano la. Dramé muññano la fii Allah. Yala kay nani? E yaw.